Ala rasuli ɓurɗo men kisnen amiman ndenndinen. Alan wa sahban jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, pamarel ko fahmi e li'tibaar, kewngel belaade fil khiyaar, bingel ndewen Khaaliqu. Gollande jiyaaɗo Allah, ƴettude tan gite maaɗa ɓamtaaɗe tan ndaara jiyaaɗo Allah, tawa kadi ko yitere teddungal, ɗum ene jogii ko nafata ma. An nazaru wajhul alimi ibadatu, ɓamtude gite muɗum ndaara jiyaaɗo Allah koye dewal Allah jeya. Ɗum ɗon ne noon, so Allah newnani julɓe ɓe, yamiroore ari, joomum en kaalanaama kala heen mo alaa ngantu ɓurɗo tiiɗde, yo woppu haajuuji muɗum ɗi ara, waɗa haaju ceerno o haaju. Nde tawnoo addi en ɗo tan ko yamiroore nde. Wajadna abaana ala hadhihi l-milla wa inna insha Allahu muqtaduna ala atharihim. Tawɗen ɓe koye ɗiɗo laabi, e ɗeɗo batte, e ɗiɗo golleji. So en ndonkaani, enen ne njiɗɗen ne ko ñeemtinde ko tawɗen ɓe ɓe gollata. Yo Allah hokku en naftoraade ɗum ɗon. Ene wayno oɗo sahaa gollaama jooni haa oɗo heure, fodde ko heɓa heen ko, yo Allah waɗ heen barke. Waktuuji garoyooji ɗi ne kadi, yo Allah newnan en kadi haa golle ɗe mbaawa gasde. Kono gooto fof ina ñaagaa nde jogotoo semmbe e himme waawde arde yantude e yamiroore nde. Nde tawnoo ko ɗum huunde himmunde. Madiina, so tawii neɗɗo ferii, wiyetee ko geɗe tati. Caali ceerno ki, dawol yamiroore ngol, jumaa mawɗo. Ɗiɗo nokkuuji tati, so tawii a wonii ɗo, aɗa heɗi ñiiɓondiri. Eywa, waasataa wooda ko mankinoyɗaa, kono ko mankinoyɗaa ko, ɗee ɗo geɗe tati, so aɗa ñiiɓondiri e mum, waasataa ɗum ɗo heɓitano ma ko mankinɗaa ko. Yo Allah hokku en noon naftoraade, hokka en heddaade e jamirooje seeremɓe ɓe. Juutnana en kadi nguurndam ceerno men, nde tawnoo nguurndam makko ko nafoore ummatul islamiyya. Ummatul islamiyya o ina naftoroo mo. Ko goonga, ko pullo, ko haal pulaar no ɓe mbiirata ni, kono ko juulɓe fof naftorii mo. Nde tawnoo moƴƴere Allah, eywa, ko juulɓe fof njeyi, ko juulɓe fof ngaddanaa. Nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, eywa, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wii mo ko, eywa, yaajnu ɓernde ma, ngonaa muñoowo, keɓaa no ngondirɗaa e juulɓe ɓe. Walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika. So tawii tan a woniino ka cattuɗo ɓernde, ka paɗɗo ɓernde, yimɓe ɓe fof njiwanno sara ma, ɓe njaha ɓe ngoɗito ma, ndonka dañde ɓe kaalduɗaa. Ay, kanko wi'eede nii noon, waasataa tawa ko woɓɓe ɓuraa wi'eede nii. Kamɓe ne noon, oɗo jiyaaɗo Allah mo ngonduɗen, Allah ina newnani mo yaajde ɓernde, Allah ina newnani mo waawde wondude e juulɓe ɓe, haa e jiyaaɓe Allah heddiiɓe wonɓe e nder diine Lislaam, wonɓe e nder aduna ɓe. Gooto fof, yo Allah ɓeydan ɗum waawde gollude diine Lislaam o haa yettina mo ɗo yiɗi yettaade ɗo. Allah hokka almuɓe ne kadi heddaade jamirooje. Kadi seeremɓe ndu o, Allah yaajnana en arsikaaji ɗi. Kala haajuuji seeremɓe ngimmini, tawa eɗen njogii yaajeede waawde waɗde haajuuji ɗi. Allah danda en baasal, danda en ɓitteende, ittana en faaɗeende, hokka en cellal sellude sellireede. Allah juutnana en nguurndam men e seeremɓe. Min calminii, min njuuriima. Hannde ñalawma aset ene hawri e 2 novembre, 11e mois 2024. Yo Allah waɗa en moƴƴere. Inchallah. Assalamu aleykum. Jarama. Dawngol, machallah, dawaama. Kono noon, dawngol ne manki semmbude no feewi, sababu nde no feewiranno yimɓe ɓe, ene wayi hannde ni feewaani no feewi. Yimɓe ɓe ko manki heewde ngol ɗon keewgol. Haa duggere nde ne weli. Aha, ne weli duggu seeɗa. Kono ko caɗeele mum kam ko to bannge huɗo ko. Huɗo ko ne heewi seeɗa. Huɗo ko kam ene ɗeɓa tardinde yimɓe ɓe e duggere he. Ko woni ɗo ko hay sinno ko fotindaani hootaani, tawa kadi ɓattiima sanne. Sabu ɗeɓata ɓurondirde no feewi. Sabu yimɓe am ko heewi heen ko hooti no feewi. Sabu yimɓe ɓe puɗɗiima ustaade. Usugol ngol usti no feewi. Eyi, gooto fof anndi tan kadi ko anniya mum tan. Heddi ene waawi taw jogiiɓe anniyaaji moƴƴi yiɗde arde, taw keɓaani no tan no ngariri, woɓɓe heen taw ko ngantuuji, fof fof ene heen. Kono noon, ceerno kam ko ngesa men, ko golle men, ko enen waɗɗi. Ene moƴƴi noon, ngaren heen doole, no haanirta ni. No yo Allah wallu en, yo Allah rokku en timminde faandaare nde. O sahaa noon kam ko sahaa moftere. Moftere so ari noon ko jiiro. Gooto fof wonata hannde kadi ko e jiirde. Kono jiirde tan gese men ɗe eɗen gollira ni, gese Ceerno Baali hade ko noon yimɓe ɓe poti jiirde ɗum, mbaawa moftude. Kono noon eɗen teski geɗe keewɗe, eɗen keewi gasnude gese men haa laaɓa cer, taw kadi gese Ceerno gasaani taw. Ɗum ɗo noon ene manka hawrude seeɗa. Kono yo Allah wallu en noon. Tinno tan wakkilaade. Kono wayaani no wayatnoo ni quoi. Kadi naange ne wuli. Kadi min tawi kadi gollaama no feewi, no feewi, no feewi. Wakkilaade tan tinnaade quoi. Non, so ko Allah mi duggatno, kono noon bonde am ko woni. Bonde am no feewi. Parce que dega mi sikku gerte banaaɗi ɗi gonɗon. Wona gerte ndemaaɗi kadi ko gerte carte. Ɗum tagi mi sikku ko ɗum tagi haa huɗo ko ene heewi heen, welaani kadi duggude nder. Machallah, kono duggaama ko heewi. Kadi hay so semmaani kam ɗo am. على الرسول ɓurɗo men kisnen amiman ndenndinen alal wa sahabal jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, famarel ko fahmi e li'tibar kewngel belaade fil khiyar. Bingel ndewen Khaliqu man ndenndinen alal wa sahabal jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, famarel ko fahmi e li'tibar kewngel belaade fil khiyar. Bingel ndewen Khaliquna.